en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira kisal jibgal e yurmede yanje yo gonde dulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalngu pada ngarongu wona kayitowu bandiraɓe fulɓe bandiraɓe ɓaleɓe bandiraɓe windere lumbotoɓe e maayo gonga haɓotoɓe fenade haɓantoɓe miskineɓe on calminama o woni kala inde mum e yettode muɗum en garti hande kadi e ayawo fulfulde lowre men wiitende Tabalde TV tawi ɗowata golle ɗe ko musidɗo mon almudo mon Ibrahima Oumar Kane kartanti leñol mo añam yaroyaɓe e ballodiral to banggue karallagal Abbas Malal Abbas mon Dendori TV caggal nde darɗen jewte kewɗe gila e sernaɓe guindiyankoɓe jambareɓe hay karalle keeriɗe hande kadi kucciɗen ko goto e jambareɓe leñol ngol kucciɗen hande koye biteɗo Samba Soumare ene jeyata cuuɗi meɗen Dulumaji Demɓe Samba Soumare yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeenayyi ene hawre 15 lewru jeetaɓuru omo yaara hande e duuɓi 63 yogene ɓeydu gurdam Samba Soumare jeeya koye reedu Fouta e falde wiitende Ngenaar o jangi hunde e Alqouranil Karim o jangi hunde e pulaar ɗemgal makko o jangi hunde e faraysere ngam leyɗele ɗe o ɗanni Samba Soumare wuuri e ɗangal duuɓi kewɗi kono tolno e duuɓi 44 caggal nde o yalti wuro makko Dulumaji Demɓe o addi arde ko nokkude wiye Mbour e nder leydi Sénégal nde o ummi ɗon o naati leydi Mali o yewto fay to wiyete Burkina Faso o naati leydi Togo o ari e leydi Benin o tacci o fay Nigeria o naati leydi Cameroun nde o ummi Cameroun o fay to wiyete Tchad o naati leydi Libye o fay Tunisie o naati leydi Faransi ndi gonɗen hande ñande 23 lewru Nayburu hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ndi o wuuri hande fodde duuɓi 35 bandiraɓe tedduɓe en kaɗani ɗon Samba Soumare ko neɗɗo gandiraɗo golle kadi caggal golle fuutankoje gandaɗe ɗe nde o naati e Mbour o gollima toon golle kewɗe o hersirani gollade o añño tan ko ɓurede o yeeyi ferma yaaɓe omo hesatno ni huuɗo omo yeeya o naati e jeeygu mbitegu Becek caggal ɗum o naati ganduɗa e jeeygu yeeyirde ko wiyete dancere walla woni hen yo bitik walla kantik o woni hen pamirta nde wannoon omo darani ɓamtare o naati e heblo gandal maago hayso woni o yarani ngun fannu o gollima e jeeygu e nder luumuji e nder leydi Faransi o waɗi kadi ko heewi e nder duuɓi e gollorɗi mawɗi ko guinnirten liggey tubaɓe Samba Soumare dilli e pelle ngam ɓamtare e haɓanade teddungal aadi omo jeeya e fedde wiitede Litano wasata mo fammino e nden fedde holko haalata o woni e fedde wiitende Askaw o woni e fedde Sénégal naaɓe lollirde action revendicative haɓantonode hujjaji Sénégal naaɓe e nder leydi Faransi ko jaggal mangal yehi ha o hokka hoolare timmude e nder fedde wuro mabɓe wiitende Dulumaji Demɓe
nde wan noon neɗɗo so tawi ala ko woni e wuro mumen so wi ene ɓamta wuro wongo walla leñol gongol bandiraɓe ene ɗeɓa tundude e noppi. Sangande leydi Sénégal wuuri e gonkaji kewɗi certuɗi, landaji donodiral, yimɓe hewɓe ene goyto wonno leydi ndi ñiɓiraki. Gorko goto feeñi e leñol fulɓe ene wiye Macky Sall, namni landa, namni ƴamal lefol laamu Sénégal. Nde wan noon Samba ko jiɗɗo ɓamtare ko coynotoɗo ko arata yeeso, ko nden o meeɗi dadanade ko abbiti e gurdam landayankagal o naati e landa biyete ko APR. Kono noon haɗani ɗon tan won ummiɓe to men naati e ladde nde goni ga gurdam ɗam weeli, woni joom galleji, woni joomen sukaɓe, kono jijjiti caggal. O yeccitima caggal ngam heblanade kotol janggo, ko ɗum waɗi caggal galle makko o wuro Baba Ndulumaji Demɓe. O ettima wadde ɗon guesa ba ganduɗa taw ko guesa gurduba nafowo hande nafa janggo. Kanko e mawniko sen jiɗi mbiyen mawneki banɗon guesa ene tolno e lowe 17 walla mbiyen hectare ɗo won hen pamirta. Holko remete e ban guesa? Maaro ene tawe ɗon, makka ene tawe ɗon, soble ene tawe ɗon. Nde o naati kadi e nder laamorgo leydi Sénégal walla mbiyen laamorɗe leydi Sénégal, yew goram caggal dogdu o rutti to saare nde o wowno nde o yeeyanno fermoyaɓe e beddaji. Omo jeggirano koɗo o naatini ɗo dañgol dingre ngam mahde galleji, ngam ƴewde gurdam kesam. O jogii dingre galleji e nder wuro Mbour ha e wuro wongo ene wiye Saly. Bandiraɓe tedduɓe, Pulaar wi konngol ñaaƴata ko hono ko joomum, ma en garten Samba Soumaré. Kono en jinane fuɗɗode golle meɗen jambaro biyeteɗo Abou Aw walla mbiyamo ni Abou Gullel woni inde ñaani. En jii soknajo Samba Soumaré ene wiye Aissata Sy walla Aissata Malaw no woni hen gandiri. Bandiraɓe tedduɓe, ko ɓeɗo bandiraɓe de joggani en yewtere hande nde. Holi titonde yewtere men noon. Yewtere men hande kaleten ko ɗangal neɗɗo dewɗo e ɗeɗo leyɗele wuuri duuɓi 4 e ladde e 4. On so namnama ɗangal ene jogui ko foti haalde. Ma en kal laamu Sénégal kadi Pulaar wi so tawi galle Baba añananima koyere e heege anne asalanta ko ɗum yewede. Wadde waɗannima kono noon alay sago kaalen laamu Sénégal haadi ko toon o jeeya. Nde wan noon leyɗele meɗen gandira ko darde, gandira ko nunɗal, gandira ko neɗɗagu, gandira ko rendo ceernagal, goto fof wonɗo yowiti. Seeremɓe men eɗen jogui e mumen jiiɗe, ene jogui e meɗen jiiɗe nde rendo ngo dilli fof ma woda mo noddi wadde ma en kaal ko abbiti e ceernagal. Ɗo joni joni o ko adi Samba Soumaré, amin jiiɗi calmina rendo ngo ko adi nde nattaten e mbadi yewtere meɗen. Salmini bandiraɓe julɓe tedduɓe heɗotoɓe o ngol ɗo lefol oɗo ñalawma hande aljuma ene hawre jeenayi lewru décembre. Bandiraɓe julɓe, so neɗɗo añi hoyde haalo Pulaar mbi yaade ha tampa ɓuuri joɗade ha hoya. Min jibinami no wiyete Ndulumaji Demɓe, jaltumi ɗon ko mbaɗa yaara e duuɓi 17 ɗum jaltumi Ndulumaji. Mi jaltumi Ndulumaji nde nani me ladde no ceerno o wini ngarmi e Booɓe ko ñande 1er septembre 1977 ɓen ngarmi e Booɓe. Jettimi ɗo tawmi mawniraɓam tedduɓe ko wayno Sada Kane, Faare Sall mi giƴamen Yallo Samba Dia en e woɗɓe ɓe jetti ɓe jaɓɓimi jaɓɓugal teddugal goddume maɓɓe ɗo sibo Allah ha Allah sendimi ɗo e mawnomo goto ene wiye Sada Kane o fayi département 59 keddoɗimi ɗo e mawnomo goto ene wiye Mamadou Sow.
keddimi ɗo e wuro he mboɗo waɗa luumoji ha Allah wallimi e 81 dañmi kayitaji mbattumi liggade nanne fedde wiyeten litano noon ko ligue ouvrier Afrique noire wonne mayde 81 ha 82 min musidɗam goto ene wiye Samba Dia ene jeeya wuro Sogi min fettiɗo fedde wiyetende ASCAO association culturelle des Africains de l'Ouest min gone nden emin dilla hen aduna ne yaha yimɓe ene jaaha hamin naate fedde wotere waɗaɗo fondaɗo hen ene wiye fedde liggotoɓe Sénégal naɓe yortoɓuji Sénégal naɓe e nder aduna hen min naati ko 1984 ha joni mboɗo mayre adi fof ñabbuji amen so neɗɗo ɗannima miijoto koɗo hoota somin kootino min ƴetti laabi ɗi tuggude aéroport Dakar ha jettoɗa wuuro mo jiɗinoɗa tawata koye doñeɓe ene mbanma addu kalbe leydi noon sa ɗannima e ladde aɗa yiya mette ladde leydi mon ndi jibinoɗa dañata toon beele ɓernde ma musat par ce que ala ɗo jeeyaɗa an kam ndiyam tan ka wempejere noon kala no hendu ari ɗon yarata ɗum woni ɗum min pelliti min kaɓe nguɗo laamu non kaɓi tan min ceppiɗo min jeehi ha paari min ceppoyi toon pour min haaldude amen ɗo laamu min tan min gueɗal par ce que min ngala ɗo gueɗal min ngala toon gueɗal ceerno Samba Soumaré ceppuɗon haaldude laamu mon yo itano gueɗal saabi on ngala ɗo gueɗal on ngala to gueɗal wadde ɗo mayen gar caggal nde kalɗa ɗanle ɗe mayen naata eko fati e laamuji ceerno Abou Aw jaam ñalli salminirende ngo on calminama bandiraɓe hettotoɓe ngol ɗo l'école caggal yettude gueno mbaɗo ko wela e to wela eno welira mi yetti nelaɗo makko Macky Sall Allah woni e muɗum e kamɓe mawniraɓe wonɓe ɗo ɓe kanko Samba Soumaré Allah waddi min ɗo henne gila ko garmi ɗo e leydi ko kanko woni ɗo en guinoɗo kanko nangimi ɗo henne hollimi wuuro ngo hollimi fof no yarete e wuuro he koye mboɗo yetti Allah mboɗo yettimo e caggal ɗum ko haali ko fate tampere fuutankoɓe nde e ɗanniyankoɓe meɗen ɓeɗo ɗanniyankoɓe wonɓe ɗo henna honno haaldi joni ni mboɗo yakori ene eɗen jogui ɗo caɗele meɗen ko gonga o haali ko fate caɗele meɗen ummade sa ummima ɗo a yeehi a jiɓɓima e aéroport Sénégal ɗon ha jettuɗa wuuro ma aɗa tampine caggal ɗum kadi ko wona ɗum ko tampere ɗo henna en teddinaka ɗo koen hoɓɓe ɗo meɗen eyyi joni noon holno laamu Sénégal wallirta en ha mbawen dejjito men koen hoɓɓe gayi ga kam en mbawa ittude ɗum ɗo ko hono ko haal pulaar en kaali ko janal ko ɓooye ndiyam ko foof ɗum wattata ɗum noon ɗo de ko ɓooye ɗum ɗo ko foof koen hoɓɓe hay sen goni ɗo en ha en mayi ɗo koen hoɓɓe tan e leydi hen joni noon holno ballirtuɗen ha notten wonde hoɓɓe to meɗen eyyi ko ɗum jinnomi jokkude e ko haali a jarama ceerno Abou Aw caggal nde kettiɗen ceerno Samba Soumaré e salminago mum natirka mum barka fayida en kettima ceerno Abou Aw joni kuccuɗen koye Sokna Aissata Malaw Aissata Sy bisimilla ma salmina renno ko min beltanima Allah min beltanima to banggue caɗele Sénégal so haalama ne gasata hande wona caɗele ɗe goto tan mumduɗen wona ɗiɗi tan mumduɗen guila dawa dawi tan hay o ñalawma hande en certani caɗele guila e gurdam meɗen hay gonka men e ladde he hay wonɓe ladde ɓe so kotiro men to no lawrata to eno lebtirte enen toujours tan ko caɗele gonɗe enen mbiyen ennaga enen ñaagui ballal laamu kesugal mo joni ɗum wattu hakkille bat e yiɓɓe e ɗemgal men he e leñol men he itta ɗen caɗele ɗe hayso ittani ha laaɓi yo ustu o waɗana en kadi laawol e nder Sénégal goto fof so ari anda droit muɗum goto fof addi droit mum tan wuura e leydi so waɗani en ɗum o fuɗɗima tan so goɗɗo ari rewate eyyi minne ko jaafuɗon haala ka wawa hewde no fewi
que ko noon tan mbawɗami haaldude mi salmini on fof bandiraɓe salmini on mi jarni a jarama Aissata Sy min gandi ɗo henna e nder Bové koye yimɓe ganduɗa dariɓe ngam yoltude hujjaji jeeɗa joni gartaten koye mawɗo Samba Soumaré ceerno Samba Soumaré en mbi toɓɓe men ko ɗanngal en mbi toɓɓe meɗen ko gurdam leydi Sénégal en mbi toɓɓe men ko sernaɓe joni a fuɗɗinoma ni joofade ko fati e ɗanngal bismillah adde min wiide ɗanngal minen ɗanniɓe Sénégal naɓɓe leydi fof ene ittana gueɗal ko innir to yimɓe ɗanniɓe ene ittana gueɗal to leydi mum minen Sénégal naɓe min donki ittanede gueɗal e nder leydi en min namdinoma kala Sénégal najo liggoɗo ɗo leydi he tawde ene wonko kotisa ɗo e leydi he taw so ñaami ene wawi safrade leydi mum ha sohleydi mum min namdinoma kala joguiɗo toon ɓesmum taw ɓesmum ene wawi safrade e sécurité sociale mum taw koye doole joom galle mum min namdinoma kala ɓiɓɓe jibinaɗo e tawa location familial rewata koye rewɓe men taw ɗum rewɓe men ene jogui haqqe mumen haqqe mabɓe ittane natta lewde e laamu Sénégal natta laamu France natta lewde hay nokku goto so wona so wirama ɗo tan wiyete koye compte debbo so debbo o heeɓi wurne sukaɓe wallitoro gurdam ko ɗum min namdino laamu Sénégal min namdino laamu Sénégal kala coɗɗo ɗon hunde walla kala tañƴi toon hunde taw ene jeeya kono hay hunde somin coodi to min jeeyata yeru min mi soodino teere sali waɗnami kayitaji waɗi kayitaji ɗi ko préfet waɗi kayitaji ɗi ko président comité rural kayitaji ɗi mi mbima mi yoɓa frais de bornage jommi ha gayni ma noon e 2010 ngarmi tawmi président comité rural o wattama maire o itti kayitaji ɗi o signannomi kanko e préfet o watti hen inde neɗɗo goɗɗo o wi on jeeyano galle mum oɗomi jiiɗi ça fait hitaande e lebbi jeegom mboɗo sippira yon heɓ kayitaji leydi noon so ala lawol ala numɗal fewata so hoore yani laaci lappa minen leydi Sénégal hoore ndekata yani makki woni nin nde ari amin nde mbi ko APR noon ko agence pour république kala yimɓe noon kala mono joni heɗo mi yeehi ñande mi yeehi tribunal Thiès ngam procureur hokkimi rendez-vous jettima noon o ari kanko ko 11 heures jettima haɗa makko jabbademi o jabbi yimɓe ko ha jooɗimi ɗo ha 3 heures hay kayitaji mo ƴeewani par ce que min komi immigré komi ɓi baso donc noon tawde leydi wuura tan oɗo ko baso oɗo ko dañi neɗɗo ñawata ko hooƴ ñawata tan koye dañal mum ɗum ɗi hamnade mi seeɗa wadde so tawi en paami mbiɗa e hitande 2012 woni hitande gonɗen nde a daraninoma yidde yoltude hujje ma galle ma mo jeyɗa coorɗa tawi kadi ko laamu e hoore muɗum signini wonde a rewni fofof laawol garta tawɗa neɗɗo goɗɗo ene hen aɗon dari e nder nden ɗon ñawore beele nde dariɗa hende e caggal tampere golle ɗe garti e junggo ma walla artani e junggo ma so tawi artani e junggo ma cikkuɗa holko haɗi ɗum artude e junggo ma e hol feere joguiɗa hen haɗi ɗum artude e junggam ko nde ɓertum pelante wona pelante mum portunomo o ñaawa juge o Amadou Ndiaye juge goɗɗo Thiès o sali jaɓɓade mo sali min yolta hujjam min o jooɗo min kalda kono juge ñawrowo kayitaji wiya haaldata e portude pelante ñawata pelante ka yiyata portude pelante e pelante mo ƴettuɗa o wona mo ñawata pelante moƴƴi kono leydi jooɗo to min komi juge ñawmi koko welami est ce que ɗum e ñawonomi toon firi an kam deke no pulaar wiyata ni an kam ko nanete e nder leydi Sénégal neɗɗo ne sooda galle tawa galle o won goɗɗo kadi jeeyanoɗo ɗum yimɓe ɗiɗo tato mbiye jeeyi galle goto wonta ñawoje wonta tampere an ko hunde nde mbaddaɗa hunde nde mbaddami kadi mbaddami hunde hawnide jogodirmi e procureur hono procureur de la république hokkatma rendez-vous ɗum mbatta respecté rendez-vous holno leydi jooɗorto neɗɗo kala waɗi ko favorisé kala gonɗo colonel walla gandaɗo ko won haala mumen kala mo anda ko ala e droit est ce que leydi aɗa yoɓa aɗa yoɓa impôt aɗa yoɓa kala ko woni aɗa woni citoyen leydi sa are leydi a heɓata gueɗal ma mi jaggi an woka hay an woka mo sooda
juus o e an woka o cooda e kadi ko maire wuro o wi kam joni ko minen mbaɗi bonande min jaɓi ko minen mbaɗi bonande no holno kayitaji ɗi jaari nde gaddumi kayitaji ɗi comité rural Malicounda kayit o komi 169 ɓannumi déposé kanko e acte de vente e photocopie passeport jeynoɗo min ɓannumi ha kay Mamadou Silla kanko wono affaire kayitaji affaire domaine national o wi kam kayitaji 169 majji o wi kam 169 o majji o pewni kam kayitaji o toti kam kayit mo wino o majji o caggal ɗum jiitumen ɗum e goɗɗo porte momi pelanti kanko Mamadou Silla o ndiya ɓe nangi Mamadou Silla majjiɗo kayit o ɓe nangi jeynoɗo mi on nde yeeyi nde hokki kam kayitaji ma tim ɓe nangi Mamadou Silla o tawde ko omo jogui junggo juum kanko o yettata kanko e maire o holno maire jooɗoto signina kayitaji ɗiɗi nde woni président comité rural o signini ɗiɗi a kayitaji o wonti maire o signini kayit goɗɗo ɗum holno neɗɗo procureur yiya ɗum juge yiya ɗum wiya tawde koɓe sehilaɓe kanko o ñawiraki saɗa jogui sehil Sénégal tan an a daɗe justice makki noon wino min Sénégal naji fof ma heɓ haka min kono min jiyani taw beele ceerno Samba Soumari nde ɗo yewta nde jewtata janggo e jaam ko wayno procureur mo kalta o walla juge mo kalta o walla ko nandi hen so tawi ngol ɗo lefol heɗama a noddama hande Sénégal so tawi ko kalta koni woodi ya ar kaldeɗa ƴewaneɗa hujje ma beele aɗa jogui dalillaji labtuɗi winanimi lettere o ko commissaire Sall yomi yaata procureur Ibrahima Ndoye ñanden hen ko londi garmi ɗon wi kam comme yiddume procureur wi kam ala hande temps ñanden hen ko londi 1er octobre 2012 o wi kam hande mardi gara à 10 heures ma tawam ɗon hokkimi rendu ko 10 heures kanko o ari 11 heures 4 minutes nde weytinde o yi colonel o yi yimɓe hewɓe min mo hokkuno rendu o sali yite nde garmi kadi o jimi o wi yomi yatan tawde komin adi dañi kayitaji oɗon porte plainte yomi yaa cour suprême ɓen mbaɗa niile kayitaji o battanami kayitaji tan tamin mbaɗa mi yahani wiiɗi funtirdema ɗon o kanko procureur Ibrahima o wiyete Ibrahima Ndoye ɗum kawri ko 15 heures 10 beele a jaɓino nden feere mi jaɓata nden feere min mbaɗmi cour d' appel kadi moɓe nangi o nde ɓe mbi yomi ñawde mo mbimi ñawdata oɗo ala ko waɗimi toñimi ko Mamadou Silla on portumi pelani juge o wi saɗa wela saɗa metta ko oɗo ñawanmi min ñaata ko ɗo komin kippiɗo sene welma ko o ñawanmi mbimi noon tawi ko oɗo min ñawdata par ce que oɗo ala ko waɗimi ko Mamadou Silla ko on tooñi woni Ousmane Gueye ko ɓen tooñi ko ɓen e Yaya Sankare ko ɓen portumi pelani tan ko noon an ka juste ñawata ko mo belɗa mo nanguɗa ala ko waɗi haadi Macky Sall woni lamɗo leydi Macky Sall tedduɗo fodanino moon wonde so tawi kañum jooɗima ma darano goto foof yoltane hujje muɗum an aɗa jogui ɗiɗo hujjaji joolaɗi beele ko jooɗi ko a ummitini haala ka ƴewɗa beele o wawi darade hen woni yimɓe ma ko darima hen walla a suwa ummitin ɗum walla hol miijo ma hen mi yeehi ha ko Mamadou Tall on ko koye conseil ji makko jakkolum ɗum kayitaji min telfini ministére de la justice ɓen mbi kam ɗiɗo kayitaji c'est pas possible kono Mamadou Tall ɓe mbi kam yomi ruttu mi waɗa appel mi waɗi appel noon kono mbanmi appel kadi komo ñawdannomi adanmo kono mbiyami ñawd mbimi oɗo noon mi ñawdatamo par ce que ala ko waɗi joni noon kayitaji ɗi mi cuwa yettude Dakar mami ummo Thiès mi jaa cour d' appel Dakar mami ƴettu am wokar par ce que Sénégal laamu men ene hawni hay goto hokkaka gueɗal men cikkuɗa ɗum ko Sénégal wayi noon walla ko an tan waɗa ɗum taw wonno ɓe jiiruma a wonani ɗon e nokku he walla woni leñolngol jeeɗa walla waɗa ɗemgal ngal kalta cikkuɗa holko addi ndu jiibu mboɗo jogui seedam goɗɗo ene mawnam goto ene wiye Tidiane Kane ko ɗo o wonno e tan omo sonno galle omo jogui seedeji makko mo soruno o maayi ɓiɗɗo mum mbi galle o yaade te omo jogui acte de vente baɓe aɗo omo jogui seedeji makko kayitaji ɗi nan tribunal Thiès ñawaka lebbi duuɓi jeegom joni ɗi ñawaka kala jettiɗi ɗon tan ka tribunal Thiès wona tribunal ndi ko ɓiɗi par ce que a ari wona gadiɗo foof normalement e tribunal kala garɗo foti ko kedi ticket so ticket ma ari jaaha
kono kangal ngal ala ɗum a jooɗoto tan hande mi weeli fof ɓe ƴettumi goto e haaloɓe ko nafata ene wiye ceerno amadou sow yo allah yurmomo yaafomo o wi e nder leydi sénégal o wi wuuri ɗon ko karit kalil kalis kaske o wi daña haaju kaske daña sehil ma tawa ganda ko ɓorniɗo comti laamu ara daro hen haaju humto hayso wonano lawol o wi daña haaju karit e ɗemgal jolfe sehil ma ara waɗanma haykinno ka handano wi walla kalil haaju dañe joni joni suko debbo daro hucciri hen wirto babiraɓe daari haaju humto wi walla kalis mbaɗa jawdi maɗa haaju humte joni joni tawa hay sinno rewani lawol caggal ɗeɗo caɗele foof baɗɗe e tongol ceerno Samba Soumaré beele an kam ngeɗo toñangue ngo toñeɗa aɗa fiiɓe tan wiide hankkadi mi ɗaldiɓe Allah walla ka jokko ha to makko e foof haalo pour on mbi no hara way fof ɓuri yami ɗaldima e Allah ɗaldinaɓe Allah te hayso Sénégal hayso laamu Sénégal mi patan laamu Sénégal plante so laamu Sénégal waɗani département en tant que citoyen somi deguima probléme laamu no fonno mun fof heɓa gueɗal maati min mboɗo wawi woppude kono goɗɗo no ala hay hunde so nanggami tampat donc noon mi nanguirani pour am nanguimi ko yo won laawol yimɓe fof gonga a woni basela mataw bandiraɓe paami ndeke ko haalate e nder leydi sénégal to banggue caɗele leyɗele wonko woɗi bisimilla tereji ɗi ko 901 et 901 bis numéro ɗi to sali ñakna to sali 901 et 901 bis 901 et 901 bis bis ɗum woni tongoɗe tereji joguiɗi caɗele hande ɗi aɗa jogui temedde jeenayyi goho e temedde jeenayyi dewɗe hen fayida o firtima aɗa jogui tongoɗe majji aɗa jogui kayitaji majji aɗa jogui ñawoje majji aɗa jogui an coggu conoɗa e mbadi ndimɗude kono noon doole nana jooɗi hen e fenade annen a jaɓani ɗum aɗa jokki haɓete te kadi kayitaji ɗi signiniɗo ko préfet autorité de l' état kadi en mbaɗi hen liwi approuvé bisimilla wadde en paami ɗon hade men yaltude ndeɗo toɓɓere e ceerno Abou Aw anani oɗo goto e ɓiɓɓe leydi goytoto ɗeɗo caɗele holko pamɗa hen mboɗo faami hen tan kanko caɗele makko ɗe eɗen gandi kadi ɓuri sikki tan wona sénégal tan way noon ko leyɗele afrique fof way noon ko anda tan noon ko kalɗa ɗo joni ko ha anda tan walla jogoɗa walla gona ɓi dañɗo walla gona lamɗo hujja ma yalta ko wona ɗum ko yaltinde hujja ko haare noon ko haare noon ko wona ƴetten cabbeɗen piniroya haare nde ko dartade haalaji yimɓe jooɗo kalda gonga e ko laamuji ɗi ko wadda ko mboɗo sikki sénégal naaɓe haarte ene danniyankoɓe heewɓe mbaddama mi nani ɗiɗo haaluji ko wona e makko tan ay ha jeeya galle maɗa walla cooda galle maɗa pewnon kayitaji e ruttite kayitaji ɗi mbaydite mbatte e inde goɗɗo walla goɗɗo yeeytemo wona on consorɓe ɓe ɗiɗo kamɓe ɗiɗo fof ɓe gara e galle he ɗum e magoji meɗen kalin ɗum ko ɓooyi so ɗum mbatti hen haqqillaji e hono magoji son testima tan ɗum ne ara ñande fof ko hunde nde afrique fof wadda joni noon holno ɗum iwrata e ɗum iwrata tan ko haare taw wona haare cabbino mbinomi joni ni ko yimɓe ndenta kadi neɗɗo goto tan wawa haɓede yimɓe ndetta mbaɗa mawɗum muɗumen mbaɗa fedde jetto lamɗo leydi ndi kalana ɗum no ɗeɗo caɗele jaltata ko caɗele gondi ɗe holno ɗe guittirte eyyi ko hono noon ko wona ɗum ko mi yiyani tan kanko tan goto tan so darima ɗo omo haaɓe tan ene gasa o liɓoya kono noon so gasi tan haaɗat tan jiɗɗa wiide ko yo ƴewɓe o renndi caɗele woɓɓe waɗaɓe hono ko waɗa ko ɓe ndenta ɓe ƴeewa yimɓe woɗɓe saliɓe fenade jantodira e mabɓe kaɓo ɗeɗo caɗele kaɓo ko haare nde noon hollitde laamu ngu e hollitde laamu ngu hankkadi ne jarani ɗum hen hunde fof noon wona tan ɗum ko haare ne heewi tampere eyyi kono ceerno Abou Diafrade pulaar wi so tawi ɗaɗi gonti buruti jomum ma e sellaɓe ɓe ndenta ɓe kaɓo laamu ngu e kono ko laamu ngu de signino hokkiri joni noon ko laamu mbannogu ɗum ngu so tawi ɓe gartiri kadi e muɗumen haala ɓe mbi yo ñawanɓe beele aɗa sikki ma rew lawol
ene hani rewde lawol ngati kanko ñaawɗo laamu ñaawɗo o hani mboɗo yakori ko goto eyyi ko neɗɗo ko hono noon tubakoɓe mbiyete ni ko ka isolé o suusa yettinde ko ñaawi ko laaɓal ngal dow ha nantinde ɗum eyyi koto makko ɗo tan haali ɗum noon ko kanko tan caɗele makko tan ko ñawore makko tan ɗon nde hande nde goɗɗo yeey mi sikku tan so de yaaji hay kanko hoore makko o ruttitto e fenande nde woni dow muɗum nde so yaajani noon an a ala ɗen caɗele to banggue leydi e oɗo saaha joni e o saaha a wi wonde moƴƴi kanko e hono makko en ɓe daaro ɓe jantodira e woɗɓe ɓe ngala ɗen caɗele honami e maɗa beele aɗa hebli an jeeyede ɗum jeeyede haare e mboɗo yagorinima hayso wona nde ɗo haare haareji kewɗi mboɗo sikki comme min mboɗo fellitani ɗum ko dañde yimɓe muɗum woni ko weeɓani eɗen joni eɗen kadi ko wona ɗum tan mi waɗa ɗo joni noon hakkude laayi ko wayno caɗele autoji eɗen gandi hande fuutankoɓe goto fof ne sohli oto hande ko ɗum woni dabaji meɗen e nder Fouta eyyi hay Sénégal a laaɓi e laabi joguiɗen ɗi eɗen jiiɗi yarude kam hakkude guure meɗen dañen no jaruɗen wonno ko pucce sartaji adana wonno ko pucci joni sartaji nan ɗon kono eɗen gandi sartaji ɗi hande no wayi e hande ko ñalawma autoji ko fodde e leydi wiyetendi so limama leyɗe less leyɗele less ɓurde wasde aduna he so waɗama kooɗi Sénégal woni to hedde sappo waɗa hedde leydi sappo ɓiri eyyi so leydi wiyama noon leydi sappo ɓiri e base e leyɗele basde wa autoji jaaroji ɗi ɓurɗi duuɓi 6 mbawa arde leydi ne mbaɗi hadde ko wayno ɗo e France mi yii koko wayani ko e téléji mabɓe ɓe jaltini ko wayno Cuba enen jogui autoji ɓoyɗi autoji ɗi noon kodi autoji ko mbiyata autoji collection ɓurɗi duuɓi 30-40 eɓe jiiɗi sodde ɗi garta ko lamɗo leydi Cuba sarino o haali joni noon ko moɓe goppiɗi autoji ɗi jalta ɓen ne jiiɗi sodede autoji jaaroji 30-40 walla wona goɗɗi jeeyi ha duuɓi 7 eɓe jiiɗi sodde ɗum eɓe gadda e leyɗele mabɓe te kamɓe koɓe fewnoɓe autoji eɓe jeeya bonnani jeeyi autoji mabɓe so woni enen yimɓon tatan gonɓe ɗo henna e nder ɗanniɓe ɗanniyankoɓe so woni kañumen so nawi autoji ko ɗum bonnata gurdam Sénégal e autoji Sénégal fewnani oto e ko hono ɗeɗon caɗele joni ko haareji muɗum min mboɗo jeeya ɗiɗon haareji mboɗo ummini ɗum ni to jomumen daari fof kadi mi tawde ɗen e ɗiɗon haareji inchallah jarama ceerno Aw ceerno Soumaré a nani ko ceerno Abou Aw wi o naati e banggue gurdam gaddugol autoji ko ɓuuri hewde koye ɗanniyankoɓe gaddata ɗum ɓes ɗanniyen kada wawi jogade werlama paya hodde nawta ko gonga eɗen gandi won alɗuɓe wonɓe to leyɗele men naatoɓe e nder leyɗele goɗɗe como toon autoji gartira kono noon ndeɗo toɗɗa kam ɓuuri memde ko ɗanniyankoɓe eɗen gandi e nder laamuji jawtuɗi ɗi laamu Abdoulaye Wade wonno ko duuɓi 5 Macky Sall ari kañum addi duuɓi 7 duuɓi 3 pawtima hen ndeke duuɓi 3 ɗi o fawti hen ɗi e nder kurne piile makko woni campagne électorale mo waɗanno o omo dukanno hen ay hay autoji mon jaɓetake yo ar wadde nde o heeɓi lefol laamu ngol o difti kam duuɓi 3 o watti eko jogano ko wadde ndeke so haade jokki wasata goɗɗare janggo walla kanko e hoore makko o ɓeyda ceerno Abou ɓeydima natande en e ɗanngal a liggima ko heewi walla a gollima ko heewi e nder action revendicative fedde haɓantode hakkeji Sénégal naɓe wurɓe caggal leydi tengti e nder leydi Farais wadde guila e autoji ɗi ha e caɗele tan ɗe ɗanniyankoɓe kaɗa guila nden laamuji jawtuɗi ummade Dakaru faade Fouta nokke nokku foof jaggueɗa kaake ma kiñe tampineɗa e gueɗe mbaɗe hon noon wadde e tongol tan may garto e laamu ngu to banggue caɗele ɗanngal ngal holko mbawɗa ruttade hen seeɗa mbawmi ruttade caɗele ɗanngal hen sa yi fuutankoɓe mbuuri ko ɗanniɓe tan ko noon ɗanniɓe mabɓe ɓe ene tampini gurnamaɓe ɓusto donc ɗanniɓe ɓe eɓe ponno soɓe ngari ɓe mbaɗane lawol mabɓe no tuuba koɓe mbaɗirte ni sa yettima ka Sénégal naade ka CEDEAO bagage ma ni na ƴewetake a ƴettat passeport ma tan jaaha min gadi sa ari aéroport Sénégal mbaɗa ɗon kono koɗoni min haɗama ɗon hikka hay jippade
ɓe mbi tawde mo waɗani hen adresse numéro adresse galle jaari gam ma jaari gam telfini jaari gam wonno ko le 21 juillet 2012 vendredi le 21 juillet 2012 ɓe mbi kam mi jippotako tan kam addani tongal galle jaari kam est ce que galleji Sénégal ɗi foti ngal tongoɗe kamɓe ɗo lugdum ɗo le police o weddi passeport am min lugduɗo hamin ɗeɓe sippirde o wisino kanam ka mbimmi o wisino wona ka mawɗo min sinno ko tawde komi mawɗo noon ana teddani mawɗo ene est ce que mawɗo ene haaɗe nadde e leydi mum kada mi nadde e leydi e nder leydi Sénégal kono Sénégal naati ma telfinmi jaari gam ene wonno ene ari jaɓɓade won haali numéro galle e puɗɗimi yaltude ñande koye min ɓeyde tampinede te min tampinde koye sen affaire otoji ɗi noon min mi soodi oto Allemagne ene yaara e duuɓi nogas gaddumi ɗo e leydi France nde gaddumi nde lan France namdetema ko contrôle technique et certificat de conformité est ce que Sénégal ko France waɗata ko Sénégal wawa waɗde ɗum te par exemple jogui usinaji ha heewi otoji ene minen ko otoji garoji ɗum woni ngal mabɓe ko hen ɓe guuri Sénégal naɓe pewna ha otoji ɗi foof garoji kala tawi ka dañjo ya wuur tawi ka basɗo ko raw ɗum min jiiɗi ko warde wasde sa yi accident ji ɗi ne keewi hande Sénégal otoji gonɗi ɗon ndi foof ota jaaroji duuɓi 50 e capantati e joyyi natti moƴƴude hay goto hen ala frein sinon ɓe ɗaccino oto million ngaji ɗiɗi million ngaji tati ine naata ma yimɓe wonɓe toon waɗoɓe taxi ji kalandoji ɓe ma cood otoji kaɗɗe yamirore mumen mbawa wuurde hen par ce que leydi oto wiyatan dañɓe yo nguur wasɓe yo maayi ko ɗum woni hande e laamu Sénégal Samba Soumaré ɗanngal e laamu leydi ɗe gueɗe wawa wonde ni toɓɓe ɗiɗi saabu saaha fof yahat kone nannartodira koɗe nannartodirode wadde ko wotere tan joguide calsante an ka ɗanniyanke laamu Macky Sall te Macky Sall ƴamata lefol laamu Sénégal woɓɓe ɓe o foɗodirannoɓe ɓe mbi Macky Sall jaggani ɗum jungo ko ɗanniyanko jaggani Macky Sall jungo ko fulɓe ɗiɗo konngudi ɗiɗi garnoɗi yantude konngudi goɗɗi o jaggani ko fulɓe jagganimo hawo laami eno ɓe mbiri hen ko ɗanniyankoɓe dokkimo gueɗal hawo laami beele ko o laami ko faade joni o yoɓi diminna Macky Sall o yoɓani hay diminna haadi ka neɗɗo APR komi neɗɗo APR kono kala komin kalduno e Macky wa min e Macky min joɗodima ɗo e boole min joldi min o wi min ɗum ɗo e ɗum ɗo o ma wat kala ko wanno min ko wino hen o waɗani hay hunde o foti ino addude eɓo assemblée guila ñanden o winoma o deuxiéme région ko immigré ha joni ke région immaki donc noon kala ko haalno tan ko lamde politique eyyi kono kadi noon hoto yejjit Macky Sall suɓima conseil général koye nder Bové ɗum minen wona mi conseil Sénégal naat foof miɗo so suɓama wonanani ɗon Haalpulaar wonanani ɗon Bowenaji kala gonɗo e laamu Sénégal wonanani ɗon Haalpulaar wonanani ɗon Joof wonani ɗon Séeréer wonani Salpulaar wonani ɗon ko Sénégal naaɓe foof so neɗɗo ari laamima kanko laamɗo o yo fondu leydi en jii hayto leydi men ɗemgal gotal tan hande Sénégal e Afrique du Sud nawrete apartheid sa wona Jolfo tan a wona enen ɗo Sénégal naji est ce que ɗum koɓe daño Casamance ko koɓe dañoɓe ɗum e kono ceerno Samba jafɗade par ce que moni fof so heɓani haqqe mum woytanto haqqe mum jafɗade mboɗo andi wonɗo paaɗa kono noon an jeeɗa ko ndulumaji demɓe ndulumaji demɓe koye guenar Macky Sall ko koyngal guijilon koyngal ndulumaji demɓe ko fuutanke ko guenarnajo onon jeyda onon jiidi ka neɗɗo APR kono mataw ko wawi wadde foof ma muñammo saabu jiidigal ngal non min mi ala sehil mi joguima ko gonga mi ala sehil mi joguima ko gonga so neɗɗo laamonima yo laamon yimɓe foof so wonti Macky min e Macky natte e laamu mi tawa Macky galle komin bandiraɓe mi salmina ɗum kono ɗo laamiɗo o laamanaki ndulumaji demɓe o laamanaki jiijilon o laamanaki hay wuuro woto o laamani ko Sénégal naaɓe foof mbimi ko yo Sénégal naaɓe foof poɗe haqqe moni fof jogo haqqe mi rewrani e Macky ko Haalpulaar mi rewna ndewrume makko ko mboɗo yi o winoma o waɗa gonga ko
koye gonga so woppi gonga kom ko po kono ko laabi ko juutan taw aɗa sikki ɗum yawan taw ko juurani ko fof on foti nawde ɗum ñaworde suuɗu sarɗiji ñaawe jooɗo min mbiyani yo wat kono yo ñaawe joɗiɓe suuɗu sarɗiji ɓe haydara sarɗiji ɗanniɓe kalaka hen haydara sarɗiji ɗemɗeji gendi kalaka hen e nder leydi seere joola mandi kala dibire ɗo wawi won ɗo wawi e liɓade edir so haali france mo haali ɗemgal nelɓem ngol par ce que dibire ko nela sa yahat assemblée nelɓem ɓe a haalata ko nana est ce que en gandaytini nelal mum beele onon yimɓe APR on etima jottodade makko caggal kawgu mbiɗon mo aha koy enen ndendi yidde nde an arno wini min jeehi e nder fasitaɓe amen woɗɓe wonɓe e nder landaji min mbi gaare toɗɗana ɗe Macky Sall neɗɗo amen o saabu ko ni way ƴeew sinude ko kaldanoɗa ko woto caɗele mbadde o jaabi on walla wasi jabano mbete on mbaɗi ɗum mi waɗani ɗum min kono mi telfini yimɓe takkiɓe makko pour mi ñaago min jindira kono donku mi yetta a yiɗino wadde a ronku mi ronku donc noon yoɓe tinno kadi kala laamotoɗo Sénégal oto laamuɗo leñam yo laamu ɓiɓɓe Sénégal fof ko gotum kañumen jiɗino e baaɓe kañum jiɗi bone jiɗi jaam jiɗi bone so neɗɗo ƴeewi woto wi komi haalpulaar par ce que min kaldani ɗemgal wolof ngal tan komin haalpulaar min kaldi ko yo ɗemde séeréer nan ɗon no heewi kono hay ɗemgal gotal hay assemblée ɓe kala tan ko wolof e ɗum ɗo sa wona ɗum a jeeyaka e leydi ɗum noon addata leñam ɗum addata sa yi Casamance wayni ko maɓe tuusi yimɓe Casamance ha bona ɗum noon hoɗoɓe tuusi leƴƴi goɗɗiɗi ha Sénégal ne fusa par ce que ɓooyi tan woni fof yiitoto hoore mum ƴeewa haqqe mum neɗɗo haɗama haqqe mum tan happa